Haray musidɓe, mi salmini on, mi lanndike so tana alaa e mooɗon. Haray no mi yewtiri on noon, haani hiɗen ka leydi men, ka saare men ɗo, ɗum Modena. E enen e baabiraaɓe meɗen, e sakkitorum ko mi arno ka suumaye, ɓe yewtuno wonno konnguɗi ɗi ko ɓe yewti e meɗen. Baabiraaɓe men ɓe Pita, ɓe Kokulu, haray musidɓe ɓe Kokulu ɓen ɓe hiwraama, mi lanndike so tawi on waawi juulde e jam. Meɗen yelani on jam e kisiye, menen ga meɗen e jam tana o alaa. Baaben, on jaaraama. On jaaraama. Tana alaa e mooɗon, on juuli e jam? Alhamdulillah, min juuli e jam, onon le? Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah tawni ka tawnen ko arata. Allahumma. Musidal men on jeyda e mooɗon, wonda e mooɗon fof juulno e jam? Ɓe fof ɓe juulno e jam, ko yettude e Allah, ko yettude Allah, feƴƴi e jam, feƴƴi e jam. Bisimilla. Haray ɗo waawi en anndintinde ɓerɓe wonɓe en ƴeewde ɓen ko honno maakete ɗon? Naam, haray Allah alaa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. E min no mi wiyete, innde nden ko Salihu Bobo Sow. E Kokulo Ñaala Kala. To Kokulo Ñaala Kala. Préfecture Pita, République de Guinée. No anndirɗon noon. Awa, haray préfecture de Pita on, haray on salminaama kala ko wontirɗon ɓe Kokulo Ñaala Kala, haray on hiwraama sanne sanne, fota wona seeɗa, min lanndike so tawi on juuli e jam. Haray hiɗo waawi en anndintinde ko honɗum woni sombo ngal pottal meɗen ɗo? E sombo pottal meɗen ngal ɗo, e ko tummondirgol tun fije jala batte ma juldeere nden. Naam. E juldeere nden feƴƴiino le 16 feƴƴuɗo ɗo. Naam. Min faalano fottude on tumantin, kono e sabu e golleeji ɗin. Naam. Mo kala eno jokkondir noon e ɓeynguureeji ɗin. Naam. E ka fotteteeɗon kadi, naam, ɓay ɗon anndi ɗo ina si wata meɗen. Naam. Yawgol tun e han sangere ɗo nde faalaa o. Naam. Ko ma eɓɓane min programme o min waɗu hannde. Awa. E nder muɗum min inni kala man ni wonnooɗo ka groupe. Naam. E faaleteeɗo kadi taweede. Naam. Haray ko saɗi on tigi ko tooli. E si Allah on newni jaɓi min fotta e hannde, min welto, min fija, min jala, min wallindira, min ɓeydondira. Bisimilla, no foti moƴƴude. Haray e ko min arno ka suumaye, min yi'uno musidɓe men buy. E ngol ɗo kadi min yi'i kadi woɓɓe kadi ɓe min yi'ano on saa'i ɗum. Haray onon ko honɗum marɗon ko yewtonde? Puisque noon, a hiɗen anndi takko ɗo haray sukaaɓe buy no woodi, musidɓe buy no woodi ɗo, ɓe waawaali kadi daade mojobe ɗen. Ma hara no woɓɓe noon, hara noon kadi ko saa'i on kadi woni e okkoraaɓe. Ko honɗum marɗon ko yewton ɓe ɗon? Ɓay enen onon ɗo ɓooyɓe ɗo ɓen ɗon anndi nafa jokkere enɗan nden. Eyi, ko noon woniri, yer wonunooɓe nde ñannden ɓe alaa ɗo hannden ɓen. Naam. E ɓerɗe maɓɓe ɗen hino ga. Naam. Woɓɓe e maɓɓe ko honɗum haɗi hannde ɓe tawee ɗo, ko sabu ligge ɗen. Sabu woɓɓe ɓen gollay, on anndi golle ɗen jooni. No woodi gollirooɓe bimbi, no woodi gollirooɓe ñalorma, no woodi gollirooɓe kiiki. Naam. Yer ɓe tawata hino nanngi ɓen heɓaali feere lanndagol ko innetee ko permission. Naam. Fii argol, ɓen ɗon araali, kono hedditiiɓe ɓen ari. Naam. Woodi kadi ɗo ɗen ɓe tawanooka ɗon nde ñannde tawaaɓe ɗo. E humpitiiɓe fii muɗum ɓen fof hino waɗi goro goccol, hino arde. Meɗen welti, meɗen weltanii on kadi ko waɗi. Naam. No woni e ɓeydorde ni, no ɓuri men jonnude doole e hakkil fii muɗum. Eɗen kontini fii yo ɓeydo. Bisimilla. E hoore welo welo. Bisimilla, yo Allah nawri yeeso. Allahumma. Haray ko honɗum woni nelal mooɗon e battane julde nden e fii musidɓe men julɓe wonirɓe ka laral aduna? E itti sikke noon musidɓe men wii men hiiɓen. Ko honɗum marɗon e yewtonɓe fii battane julde nden? E battane julde nden on tigi ko mari ko yewta ɓe. Haray ko wattugol yila si juldeere nden ari hewtugol. Naam. Rewa reweteeɗen fof humpondire tawde waɗira juldeere nden nokku gootu. Naam. Haanuɓe waawugol lanndagol permission ɓe lanndo. Naam. E waawuɓe hettanaade hoore muɗum hetto. Naam. E hollita kadi hedditiiɓe ɓen ɓe faaldenooɓe yuppitaade. E to hara ɓen ɓe yuppitaaki ɓe ɓurtaade. Sabu ɓe wonɓe faaleede yuppitagol fof si ɓe hewtii ɗo tun ɓe ninsay ko hannooɓe ara ko feƴƴuno. Selluka, selluka. Donc, awa haray ko yerwano noon. E ko huunde wonunde e nafoore. Bisimilla, bisimilla. Menen no min woniri ɗo o, kono min woni e ɓurtude annditirde naamuuji mawɓe meɗen enen kadi. Naam, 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 ko sellu noon. Awa, bisimilla, haray men nani ko yewɗon kon, albarka bersaay ko joni ɗon kon. Albarka. E konnguɗi mon tedduɗi ɗin, haray meɗen welti, weltori on. Ɓay ko onon wonani men ɗo tugalal wongal hollude fayɓe ɓen. Ko goonga hino waawi wonde, hino waawi heƴude. Jamaa on no waawi wondude, jamaa on no waawi jondirde juuɗe, jamaa on no waawi fottude, fijida, jalida, hara si goɗɗo heɓi haaju, hara yimɓe ma waaway mo daranaade. Albarka mooɗon, meɗen yelani on, yo Allah accidu en haa ɓooya juuta. Meɗen weltani on, men salmini. Awa, men salmitike on, jaaraama moodi Ariane. Yimɓe ɓen no wolde Ariane, Ariane, Ariane jooni. E hay ɓiɓɓe amen fof jooni ɓe yiya ɗum ɓen no baaba hino. Yo Allah waɗu barke e golle ɗen. Amin. Yo Allah waɗu barke e golle ɗen. Yo Allah o ɓeydu moƴƴinangol ɗen. Amin. O okkora en ko faalɗen, o danda en ko hulɗen, o natta en ka men hoore ɓurdal haaju. Amin. Albarka buy, on jaaraama. Albarka mooɗon. Awa, awa. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah.